ɗo gandi Fulbe TV Tabital Pulaaku ngal Gambia ɓoydi kala Tabital Pulaaku Gambia ko immani rek ma Fulbe TV tawa hen i Tabital Pulaaku ngal Gambia wattu foof ɓe noddira dente ɗe gandanta fi jokkodirde enɗam walla jokkodiren dente catte gonɗe nder Gambia fof. Assalamu aleykum, min ko mi wiite Alaji Ɓooyi Ba to Fooñi ɓaydaɗi wayno fa Fooñi o chef uji 5 bila bulok ha kallaji han ko min woni hoorejo tagaɗo ko rewde tan hoddirore Allah jomirawo ko hoorejo amen Alhaji Basidi Dem ko on imminno kam yomi ar titine tawi musidal ngal Fulɓe ɓe noddi ɓe mbi yo neɗɗo wakkilo ara ɗum noon neɗɗo acci haaju mum fof ari min gari ɗo yewtude enɗam min pamodiri min nanodiri min mbi noon min nami hoɗe min batta ha min pewnita Pulaaku. minen hande min gonɗo min mawni si ari minen jana minen gimmo minen kala ɗo min nodda minen nooto. Meeting weltare meeting ko ganduɗa ko nablata Tabital Pulaaku yeeso jaatigui men ɓoyɗo Salla e Dembo Diawo Djirof en jetti Allah en jettiɓe kay ayi aduna ko kumpa woni hen aduna ko kumpa hewɓe ko sikkuno ko fandare nde min gondine wona fandare naɓande Tabital Pulaaku yeeso ala minen min galda e nden fandare ko nafta Tabital Pulaaku yeeso ko ɗum min gondi minen gila ñande min mbaɗani Sidi Dem Sangallo o dari to nder Sangallo to hunde fof hori ɗum mem ha wonte palaye ha jo ko ɗon min dari minen ha jo ko ɗon min dari. Mbiɗo mo salmina kadi Mr Mbaalo e onon journaliste ɓe mbiɗo mon mbiɗo du'ano télé o nde Allah nawatamo ha o tawe he téléji ɓurɗi tow nder Afrique.